Dodel taw ke girdigo monsieur le maire biteɗo Amadou Niang ene wondi e l'ensemble wonande dendagal ɓesguli ɗe gandanɗa hoorema ene tawe e nder commune mo Dodel tenti noon e population walla ɓesguli tawteɗe e wuuro notir toon ko Thialaka taw noon ko tintinde dendagal bandiraɓe tawteɓe e falde Podor commune mo Dodel ha fawgo hayri arwonidi woni pose premier pierre wonande centre mabɓe biteɗo centre de formation polyvalent notirtoɗo Aliou Arde Sadio yera hammum golloniɗo leñol ngol toon to Thialaka hayre nde jogoɗo fawede hawrata ko samedi sappo e jeetati lewru février hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati nde ɗo ɗo gonɗen taw noon ko subaka ñande weeta ene wona ko wiite ko walla ñande weeti ha woni ko wiite ko ñalɗi ɓe teddiniri Isra wal Miraj woni yaadu annabi dow asmanuji nde gandanɗa hoorema heewi yuɓɓinede ko e nder gueɗe hitande tawi yuɓɓinat ɗum ko oɗo ceernajo biteɗo ceerno Kalidou Dia kay saaha goto waɗata eɓe bismo hen noon dendagal tawteɓe e falde Podor tengti e département walla mbiyamba Podor kono kadi commune mo Dodel ha tengti e wuuro Thialaka ngo no garata e fawgo hayre arwonide centre de formation polyvalent Aliou Arde Sadio pawteɗe ñande sappo e jeetati lewru février 2023 toon to Thialaka bandiraɓe pop bismama e peewal kono kadi e kuuɓal wat abonné e chaîne ma Sowo TV.